أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i, "Wa ashabul yamini," wondiɓɓe ñaame ɓe, ɗum woni yimɓe hebbinayɓe kaydiiji muɗum ka juuɗe mum ñaame. Ma ashabul yamin, kawe wondiɓɓe ñaame ɓe, bi maana e teddungal, e ɓantal, e malal. Fi sidrin, ɓe woni e ɗee ɗoo leɗɗe, ɗum woni e jaaɓi, makhdudin, ɓowɗinaaɗe, bi maana ɓortaaɗe leɗɗe tawɗe kulle alaa e mum, alaa e leɗɗe mum, alaa e dimɗe muɗum. Wa talhin, e poƴƴaali, mandudin, cikkodirɗi, bi maana ɓiɓɓe leɗɗe tawɗe no waɗi dukke dukke. Wa dhillin, e ɗowɗe, mamdudin, wontaaɗe, ɗum woni ɗowɗe yaajuɗe. Wano Nelaaɗo maakirani en e hadiis, hino ka aljanna leggal wi'eteengal Tuuba, waɗɗiiɗo yahay senngo ley ɗowdi maggal on, wondude e puccu waawngu dogude, hattingu waawde dogude duuɓi 100, taƴataa ɗowdi leggal ngal. E ɗowɗe wiiɗiiɗe, ɗum woni yaajuɗe. Wa ma'in, e ndiyam, maskuubin, wanjotooɗam, ndiyam juurayɗam, bi maana ndiyam ɗam taƴodirtaa. Wa faakihatin, e ñaameteeɗi muuyo, kathiiratin, ɗuuɗuɗi. Ñaameteeɗi muuyo ɗuuɗuɗi, ɗi fasonji muuɗum ɗuuɗi, tawɗi laa maqtuu'atin, ɗi alaa taƴodirde, wa laa mamnuu'atin, ɗi alaa haɗeede. Taƴodirtaa fii wi'ugol tammajji o feƴƴi, ɗi haɗetaake fii wi'ugol coggu no manti maa ko nanndi heen. Wa furushin, e daɗɗule, marfuu'atin, ɓantaaɗe darje. Wano wi'iri ɓaawo ga, bataa'inuhaa min istabraq. Allahu tedduɗo mawɗo o wi'i, "Inna, tabiti menen, ansha'naahun, men fuɗɗi, men tagi sonnaaɓe ɓen ka aljanna, insha'an, tagugol, fa ja'alnaahunna, men waɗi ɓe, abkaaran, jiwɓe, uruban, yiɗondiraaɓe e moodiɓɓe muuɗum, atraaban, goreeɓe." Ɓe embere duuɓi 33. Sonnaaɓe aljanna ɓen ko embere sonnaajo mo duuɓi 33, ko ɗum woni hattoode, ko ɗum wi'etee mbawdi e labegol e timmugol sonnaajo. Si feƴƴii ɗon, haray ko ɗuytagol o naatanta. Ɓee ɗoo, men waɗanii ɓe li ashaabil yamiini, wonande wondiɓɓe ñaame ɓee. Ɗii ɗoo neemaaji, hiɗi woodani yimɓe hettiroyayɓe kaydiiji golle muuɗum ka juuɗe muuɗum ñaame, yo Allaahu tawnu en e maɓɓe. Sullatun, ɓee ɗoo ko jamaa, minal awwaliina, immorde e aranɓe ɓen, wa sullatun, e jamaa ɗuuɗuɗo, minal aakhiriina, immorde e sakkitiiɓe ɓee. Eɗen anndi martaba ɓee ɗoo hewtaa martaba as-saabiquuna as-saabiquun. Ko ɗum waɗi si tawi as-saabiquuna as-saabiquuna ɓe gaynitagol sifaaji maɓɓe, Allahu ko wi'i ko sullatun minal awwaliina wa qaliilun minal aakhiriin. Amma ɓee ɗoo, ashaabul yamiin, ɓee ɗoo ko sullatun minal awwaliin wa sullatun minal aakhiriin. Haray non, wondude e ko tawi kon ɓee ɗoo wi'aama hiɓe ɗuuɗi ka aranɓe, hiɓe ɗuuɗi ka sakkitooɓe. Yo Allahu tabaaraka wa taala hawrindin en e tawfiiq, haa waawen alal aqal tawa ko e maɓɓe jeyeteɗen. Kono ko laa budda on tigi o wona annduɗo diina kan, teddinɗo diina kan, yiɗuɗo diina kan, gollitiroowo diina kan, e nder ngurndan mun ɗan e mbele ko waawi kon. Si ɗum manki, haray ko huunde hulɓiniinde, yo Allaahu tedduɗo mawɗo on dandu en. Ɓaawo ɗum Allaahu wi'i, wa ashaabu shimaali, wondiɓɓe nane ɓen, bi maana ɓen tawɓe ko ka senngo nano woniroyta, maa ko ka senngo nano ɓe jonnitiroyta e kaydiiji maɓɓe golleeji ɗin. Amma man utiya kitaabahu bi shimaali, ashaabu shimaal, ɓee ɗoo maa ashaabu shimaal, kaawee wondiɓɓe nane ɓen e perdi e halakuyee e hayrere. Ko haawagol, hawna mawnina fiyaake on. Ɓee ɗoo honto woni werde maɓɓe nden? Fii samuumin, ɓe woni e henndu wulndu. Samuum, henndu wulndu. Wa hamiimin, e hattinɗan fatugol. Henndu wulndu wifata, henndu ɓuuɓundu wifataa ɓe. Si wonaa ɓuuɓundu, ɓuuɓugol lettaygol. Amma henndu ɓuuɓundu, ɓuuɓugol nafaygol, ɗum wifataa neɗɗo. Yiite, yo Allaahu tedduɗo mawɗo dandu en. Njaram maɓɓe ɗan kadi ko hamiim, ko hattinɗan fatugol. Ko ɗan Allah yewti fii muuɗum ka suuratu Al-Hajj, yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Hino ñuɗiree, hino ñuɗora, hino huttora, ñorgidora sabu majjan kon ko woni ka deedi maɓɓe. Si neɗɗo o waɗi ndiyan ɗan ka tonndu makko, hakkee wulgol nguleedi ndin ko tiiɗi, tetekki ɗin ka nder reedu taayay nde wootere yalta. Wano non denndaangal guri ɓanndu makko ndun taayay. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Idan fi samumin wa hamim. Wa dhillin, e ɗowɗe, min yahmum. Immorde e hattude wulgol. Ɗowɗe, tawde ɓuuɓol alaa senngo ley muuɗum, ko nguleendi. Ko wa'i wano yiite woni senngo ley majje. Laa baaridin, wonaa ɓuuɓuɗe, wonaa ko maanaa ɓuuɓegol, maa ɓuuɓugol woni senngo ley ɗowɗe ɗen. Wano non kala werdeeji maɓɓe ɗin, walaa kariim, wonaa ko teddi. Ɓuuɓegol alaa, teddungal alaa. Keefeero, so o heɓii teddungal ka aduna ɗoo, haray ko ɗum o waɗi. Ammaa ka aakhira, o waynondiri e teddungal. So o heɓii non ka aduna ɗoo, gasii ko haaju makko. Kadi, so a ndaarii mokoba, si taskike tenƴinii, o taway ko keefeero kontata teddungal kon, ko hoyeende, e jaasere, e wirtere, ko ɗoo konti teddungal. Kono anndaa teddungal si wonaa tedduɗo. Ammaa hoyɗo jaasuɗo aawaseejo, on anndaa ko wi'etee teddungal. Idan ka aakhira, heeferɓe ɓen, laa baaridin walaa kariim. Wonaa ɓuuɓegol woodani ɓe ɗum, bi maanaa ko kunni foti ko ko ñaametee, maa ko ko yaretee, maa ko ko wonetee, wonaa teddungal. Ko honɗum non hoyi ɓe ɗum ɗoo? Honɗum addi yo ɗum ɗoo wonir nii alhaali maɓɓe o ñande yawmal qiyaama? E hino jikkuuji ɗi ɓe jikkinori ɗin ka aduna ɗoo. E hino sifaaji maɓɓe ɗin. Innahum, tabitii kamɓe, kaanuu ɓe laatinoke qabla daalika, addu ɗum ɗoo, addu argol maɓɓe ka aakhira, mutrafiina, ko ɓe neeminaaɓe. Himme maɓɓe ko fii neema aduna. Ko fii yo aduna welu. Ko fii dakamme aduna. Ɓe maraa himme, wano Allah wi'i, "Ya'kuluuna kamaa ta'kulul an'aam." Ɓe maraa himme si wonaa neema aduna. Jawdi, rewɓe, laamu, weli e foti, ɓe maraa himme si wonaa ɗum ɗoo. Ano, mo kala sutori alhaali keefeero. Mo kala sutori alhaali ma. Eya, mokoba no yima, mokoba no ama. Mokoba, wal iyadu billah. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Ko ɓe neeminiiɓe, bi maanaa ko ɓe hirniiɓe fii neema aduna pet. Kono naa neeminagol ka aduna, neema dagiiɗo no harmi, ɗa harma. Kono ammaa tawde himɓe mum ko fii neema aduna pet. Ko fii aduna pet. A sikkay ko fii aduna on tigi tagaa, ka ɗum woni alhaali on. Ɗum ko ɓooya e jikkuuji maɓɓe. Ko fii aduna woni himɓe maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɓe tefataa no aduna on ardanta ɓe. Ko yo aduna ardu. Kamɓe ka maɓɓe, al ghaya tubarrirul wasila. Objectif on, si ɓe hewtii ka makko, kamɓe ɗum ɗon laɓɓinanay ɓe kala laawol ngol, ko ngol jinti o, hay si ɓe wujji, si ɓe heɓi jawdi gasi. Hay si ɓe warii, si ɓe hewtii e laamu gasi. Kamɓe e laala, huunde ko harmi e laamu. Ko ɗum waɗi ka maɓɓe, ko ɗum wiyete leyɗe maɓɓe ɗen ko al ibahiyya. Hay suka goo no yewtan mi ɗo hanki, wonɗo e leyɗe maɓɓe ɗen. Ko harmi e leyɗe maɓɓe ɗen, ko toŋaa e leyɗe maɓɓe ɗen, wo ko ndimankaaɓe. Amma kala ko hedditii ko, jina, if'al wala haraj. Yargol beere, jokku haa ka faalaɗaa. Waɗugol jina, jokku haa ka faalaɗaa. E kala ko hedditii ko ni. If'al wala haraj indahu. Ko ni al ibahiyya. Ko harmi alaa. Ko harmi wo ka maɓɓe, ko peewal. Ko harmi wo ka maɓɓe, ko diina. Ko harmi wo ka maɓɓe, ko ko yowlini e fii Allah. Ɗum ɗon non ko interdit. Amma ko hedditii ko, hay huunde ko toŋaa alaa. Beere toŋaaka, jina toŋaaka, nguya toŋaaka, dorogu toŋaaka, hay huunde ko toŋaaka maɓɓe alaa. Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Ɗiɗi, wa kanu, ɓe laatinake, yusirruna, hiɓe debbitaade, ala al-hinthi al-azim, e hoore junuubu mawɗo o. Ɓe bonnataa bonnere ko nde mawni wo, ko nde mawni ninsugol ara ka ɓernde maɓɓe. Si ɓe gollii nde hannde, ko nden ɓe ittirta kooƴe kadi janngo, ko nden ɓe hirtorta kadi janngo, ko nden woni doneke maɓɓe, ko nden woni kuhune maɓɓe, ko nden woni maɗe maɓɓe. Ɓe debbiti, ko ɓe debbiti ɓe hoore bakkatu mawɗo o, ɓe tuubataa. Ɗum woni sabaabe ɗimmo on, e ko waɗi kon yo ɓe weeru e ɗii ɗoo pilaasiiji ɗi Allah woni kontude. Tati, hiɓe yeddi ummutal. Ko ɗum waɗi wa kanu, ɓe laatino, yaquluna, hiɓe wi'ude, a idha mitna, e si men maayi, wa kunna, men laatike, turaban, bullaali, wa idhaman, e ƴi'e, a inna, e hara menen, la mab'uthuna, ko men immintinteeɓe? Awa aba'una, e ko wano non kadi baabiraaɓe amen, al awwaluna, aranɓe ɓe? Ko istifham inkari ka maɓɓe, maanaa ko lanndal yeddugol. Kere ɗum waɗay? Faandaare nden ka maɓɓe watta. Goɗɗo no maaya wonta mbullaare, o immito wonta taɓita ko yeeso. Idan, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Taw non ɗum ko hiɓe yeddi ummutal. Allah tedduɗo mawɗo o wi'i, qul, wi'u yo Nelaaɗo, innal awwalina, tabiti aranɓe ɓen, wal akhirina, e sakkitiiɓe ɓen, ɓe fof pette maɓɓe, la majmu'una, wallahi ko mooɓoyteeɓe, ila miqati yawmin, faade e saatinaaɗo ñallal, ma'lumin, anndaangal ka Allah. Amma ka men enen en anndaa ko ɗum. Amma ka Allah kanko himo anndi ko woni ɗum. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham. Thumma innakum, refti onon, ayyuha dallun, ko onon yo ɓe majjuɓe. No majji haa tawi anndaa ummutal ko goonga. No majji haa anndaa jeyɗo ɗum, anndaa taguɗo ɗum, anndaa ko fii honɗum tagaa. Hakkee majjere nden ko fawndiri. Al mukaddibuuna, fennuɓe ɓe, fennuɓe Allah, fenni nelaaɓe ɓe, fenni diina kan. Ɗii ɗoo ɗin non ko mutalaasima. Majjere ko naɓay ɗum e fennugol. Amma al insanu aduwwun lima jahil. Neɗɗanke ko heewi kon a taway mo woni koddol huunde nde o anndaa nden. Ko ɗum waɗi si tawi ko ganndal attortee. Ko ɗum wonaa meere Allah atti jippinde aaya iqra. Naa meere Allah wi Nelaaɗo fa'lam. Naa meere Allah wi Nelaaɗo wa qul rabbi zidni ilma. Idan, ko noon ko ganndal ngal hentinta laawol ngol. Onon ɗo e ɓee ɗoo hawtinirɓe ɗii ɗoo sifaaji ɗiɗi, la aakiluun, ko on ñaamoyayɓe, min shajarin, immorde e leggal, min zaqquumin, wiyeteengal ngal nii. Leggal ɓurngal soɓude e leɗɗe ɗen fow, ko ngal Allah inni takhruju fi aslil jahim. Ko ka tummbere yiite ngal fuɗoyta. Tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Dimɗe maggal on no wayi wa ko'e seytanuuji ɗi. Hombo yi'i seytaane haa hannde? Hombo yi'i hoore seytaane haa hannde? Hombo yi'i seytaane haa hannde haa sakkuya hoore makko nde? Kono mo kala no anndi si innaama nde hoore ɗo no wayi wa hoore seytaane, haray ko ko kaani ñaa, ko ko boni alhaali. Fa maali'uuna, ko on hebbinoyayɓe, minha, immorde e dimɗe ngal ɗoo leggal, al-butuuna, deedi ɗi. Tawi noon si koƴƴal ɗum gootum yanii e nder reedu goɗɗo, reedu ndun fatay wano wureere jooɗiinde e hoore yiite fatirta. Kono alaa jeeje, ko ɗum ɗon heewata ɗum. Ko waɗi noon tagu mo ɓe tagitoytee ngun ka aakhira, ko tagu fii yo lepte ɗen duumo e maɓɓe. Ko ɗum waɗi Allah inni, "Summa laa yamuutu fiihaa wa laa yahyaa." Ko heƴataa e neɗɗanke, 10 mum heƴataa e neɗɗanke ka aduna ɗo, si wonaa o maayay, ko miliyonji mum hawtindirantee keefeero ñande yawmal qiyaama. Ko waɗi noon tagu ngu o tagitoytee ngun ton, ko tagu fii yo lepte, o lutta kadi e lepte ɗen. Si wonaa ɗum, koƴƴal gootum ɗum ɗo wonay goɗɗo. Kono de ɗum ɗo heeway tew. Fa shaaribuuna, ko on yarayɓe, shurba alayhi, e dow dimɗe leggal ngal jinsu on, minal hamiimi, immorde e hattinɗam wulgol ɗam. Ko zakkuum woni ñaametee on, ko hamiim woni njaram ɗam. Fatuɗam, hattinɗam fatugol. Fa shaaribuuna, ko on yarayɓe, no anndaa ndiyam fatuɗam no metti yarotaako ka. Kono kamɓe, fa shaaribuuna, ko on yarayɓe, shurbal hiim, yargol ngelooba ɗonɗaama. Ngelooba ɗonɗaama no yarirta non, ko non ɓe yarirta ɗan ɗo ndiyam fatuɗam. Annduɓe ngelooba ɓen no anndi. Ko hay nagge, yargol nagge mo kala, enen ko nayi ɓurɗen anndude, kono eɗen anndi yargol nagge. Naa non haala kan iwi to ngelooba. Haada, ko ɗum ɗo, nuzuluhum, woni werde maɓɓe nden. Nuzulu ko ko ɓannantee koɗo. Koɗo ka wernetee e ko ɓannantee wiyetee nuzulu. Ko ɗum ɗo woni werde maɓɓe nden, yawma diini, ñalaande jonni golle ɗen. Ko waɗi noon, ko ɗee ɗoo ko tawata ko ɗum ɗo woni joddi mum, ko ɗum ɓe gollani. Ko golle tawde ko ɗum ɗo sifa, ɗum ɗo woni joddi mum, ko ɗen golle ɓe golli. Ko ɗum waɗi ko ɗii ɗoo joddi habbii. Haada nuzuluhum, ko ɗum ɗo woni jipporgal maɓɓe ngal, werde maɓɓe nden, ko ɓannantee koɗo kon, yawma diin, ñalaande joddi golle ɗen. Ko ɗo ɗi Allah tabaaraka wa taala, o jannge e ɓen no gollude, faala. Boneeji ko woni waɗde ko, ko kala no suti. Haa woɓɓe ɓe faama ɓen no seytaane no feraade webareeji ka ɓe ɗo. Si tawi keefeero, keeferankaaku ko bonɗo, ɗum ɓee ɗo heeferɓe no waɗde sifa ɗum ɗo fof. Allah no sutii ɗon. Allah sutaaki ka o waawataa ɓe, ka bonɗo. Ko nde wonnoo ko ɗo o habbii ɓe, inna rabbaka labil mirsad. Idan, ko ɗum waɗi haray gomɗinɗo Allah tabaaraka wa taala, e on tigi tabutu e diina makko kan, o wakkiloo kala sonjaa, kadi non wonaa sonjaa. Karamokooɓe ɓen inni, wonaa sonjaa golle tawɗe ko aljanna ɗe ɓenngiti. Wonaali kadi neema huunde tawde ko yiite woni ko nde ɓenngiti. On tigi annda ɗum. On non, Allah tabaaraka wa taala o ɓannginani en ɗum ɗo, o wi'i, "Nahnu, ko menen, khalaqnaakum, woni ko tagi on." Woɓɓe na ɗo jooni, ko fii honɗum Allah waɗani ɗum? Ko waɗi fii honɗum? "Nahnu khalaqnaakum, ko menen tagi on." Falawlaa tusaddiquun, ko hanno goonɗinon? So on lanndike ko fii honɗum waɗi si ɗon, ko ɗum ɗoo woni ko maranoɗon, onon kadi men lanndoto on, ko menen tagi on, ko hanno goongi non? Honno men tagirta on, wonaa onon tagi hoore mon, ɗuttoɗon men, yeddon men, fennon men? Hanno goongi non tagugol on? Goongi non nelal nelaaɓe makko ɓen? Goongi non humpitande makko nden? Kaa ko onon tagi hoore mon? Idan, haray Allah tabaraka wa taala no ɓanginande en ɗum ɗoo fii yo en hebilo noone no hebilortee non, fii ko ko hikkori yeeso meɗen ñande yawmal qiyaama. Naam, subhanaka Allahumma wa bihamdika. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Haa jooni, Imaam on, Imaam Ibnu Hajar Al Asqalani rahimahullahu, imo ɓanginande en e ndee ɗoo deftere, deftere fii ngeyguuji ɗin, haɗaa ɗum ɗum e ngeyguuji ɗin. E masalaaji ɗi o jantani en ɗin e darsu feƴƴuɗo on, miɗen anndi ɗi si tawii ɗen rewtaade. Haray haa jooni ka ɓanngingol ngeyguuji haɗaaɗi, قال رحمه الله وعنه, eggaama e makko, kanko hombo de? Kanko Abu Hurayra radiyallahu anhu, قال, o maaki, نهى, haɗi, رسول الله, Nelaaɗo Allahu on, صلى الله عليه وسلم, عن بيعتين, gaanin ngeygu maa ko ɓuri fanɗude kon e ngeyguuji ɗin ɗiɗi, أو الربا, maa riba o. قال رحمه الله: وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Allahu on maaki, لا يحل, alaa dagaade maa dagaaki, سلف, ñamaande, وبيع, e ngeygu. Ñamaande e ngeygu e nder huuwondiral gootal ngal. ولا شرطان, alaa dagaade kadi maa dagaaki sartiiji ɗiɗi, في بيع, e nder ngeygu wootu. Jumla ɗimmo. Tammun ɗum, ولا ربح, dagaaki tono, ما لم يضمن, huunde nde fawtaaka. Tam nayaɓun ɗum, ولا بيع, dagaaki yeeyugol, ما ليس عندك, huunde nde a jogaaki, nde alaa e junngo maa. Hadiise on, رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن خزيمة والحاكم. وأخرجه في علوم الحديث, o yaltini oo ɗoo hadiis e nder ganndal maa gannde hadiise ɗen, من رواية أبي حنيفة عن عمرو المذكور, أي عمرو بن شعيب, بلفظ, e konngol hadiise on ko gooto, نهى, Nelaaɗo haɗi, عن بيع وشرط, gaanin ngeygu e sarti. ومن هذا الوجه, immorde e oo noone ɗoo, oo jiha mo Abu Hanifa yaltini mo ɗoo, أخرجه الطبراني في الأوسط وهو غريب. Oo ɗoo riwaaya, maa oo ɗoo hadiise ko o gariib. Haray oo ɗoo hadiis e ɗii ɗoo riwaayaaji arɗi ka senngo ley ngeyguuji haɗaaɗi, maa ko haɗaa kon e nder ngeyguuji ɗi. E wii non e nder gooto kala wonɗo julaade, julɗo, yo anndu, karamokooɓe wi'i, himo e yolnde moolanaande e jolɗe Lislaamu ɗe. No waawa ka o heɓa moƴƴere mawnunde, ko waɗi non ko golle e golleeji dagiiɗi o jokki, Wa ahalla Allahu al-bay'a. Ko golle e golleeji ɗi annabaaɓe buy e yimɓe moƴƴuɓe buy rewi e muuɗum ko jokki. Ko faggitagol nguure, wuura rakkere mum o jokki. Kono waawi laaɓude o, si tawi o anndii ñaawooje ngeygu mum ka sariya Islaam, o aynitike ɗen ñaawooje, insha Allahu o daɗira sabu ɗum yanugol e bakkatu. Si wonaa ɗum, hay jawdi ndin heɓii, kala han ndi laaɓirta, kala han o hisirta e bakkatu. Bakkatu on non, ɗii ɗoo bakkatuuji, kala ka ɗi naati, ko heewi kon fiira yaltay, barki yaltay e mum. Ko ɗum waɗi neɗɗanke wonɗo julaade, julɗo, mo hanndi e ko wiyetee kon kulol Alla moolanaangol, e mo hanndi e eɓɓindanagol ko laaɓi kon, ko dagii kon, e mo hanndi e anndinagol ñaawoore ngeygu ngun, fii haa yurmeende Alla tabaaraka wa ta'aala, ngeygu makko ngu waawa hawrondirde e ngeygu dagiingu ngu. On non, ko golle ɗen asli majje on no dagii. Ɗen tigi hannde kadi si on tigi gollirayde no dagori, maa si o gollirtaade no dagori. Abu Hurayra radiyallahu anhu maaki, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi ngeyguuji ɗiɗi e nder ngeygu gootu. Bay'atayni fi bay'in, fi bay'a. Karamokooɓe ɓen, eɓe mari fensitande ngeyguuji ɗiɗi e ngeygu. Honno wonirta ngeyguuji ɗiɗi e ngeygu wootu? Woɓɓe goo ko ɗum firi ley ga bay'un wa salaf, aw salafun wa bay'. Ñamaande e ngeygu. Maa ɗum ngeygu waɗanaangu sartiiji, sartiiji ɗiɗi. No woodi firirɓe ɗum ɗoo, nde yahata arata ka julaajo, lanndoɗaa mo fii si ko saaku maaro, si ko pake sukkar, si ko deftere, si ko dode, e no wonko ko woni yeeyi. Wi'aa hiɗa faalaa ndee ɗoo huunde. O wi'e, si tawii a sooday woni nii nii, ko mbuuɗi 100. Si tawii a yoɓoyay woni on saa'i, ko 150. Ɓe waynondira e hoore ɓe fottaali ko honɗun e muuɗum. Wano si ɓe fottii ko honɗun e mum, hara hella alaa. Si ɓe fottii ko honɗun e mum, si ɓe waynondiri, hara hella alaa. Kono tawa ɓe fottaali ko honɗun e mum. Ko 100, ko 150. Bay'ataani fi bay'in, fi bay'a. Jooni si a arii yoɓugol, ko jelu o yoɓata? Ko ɓuri heewude kon, nde hiɓe waynondiroya, ko e hoore hawre ɓe waynondiri. O ara o inna min ko 100 mi addi. Yeeyoowo on inna a, ko 150 non. O wowlii fii 100, o wowlii fii 150. Naane ɗiɗi kala o wowlii. Jooni non, kono ɓe darnodaali e hoore hay huunde e mum so o yehi. Si ɓe darnodii e hoore goɗɗum e mum, si o yehi, haray en alaa. Ŋalɗina yimɓe buy, kono no selli, karamokooɓe wi'i no selli. So a yoɓay woni ko ɗum 100, so a ñawɗo woni ko 110. Ŋalɗinay mo yimɓe buy buy. Kono ɗaɓɓutu, ɓeydu ɗaɓɓutude, ɓeyda landaade, karamokooɓe wi'i no selli. Sarti, yo taw hiɗon mottani ko wonɗum e mum. Soodi, soodi. Amma 100 maa 110. Kono tawde on fottanaali huunde e muuɗum, haray ko ɗum woni no haɗaa. Ko waɗi non hawre aroyay ka waynondiral. Islam, kañum sakkoto ko addata hawre nden kon, naa wi'ugol ɗum wota haɓe. Islam naa wi'ugol wota haɓe. Sifa ko heeferɓe woni wowlude wota haɓe, wota haɓe, wota haɓe. Kono tawa hiɓe udditi laabi guluuji fii no haɓiree. Ka Islam de hino inna wota haɓe, Kala ko addata hawre nden, Islaamu ruttay ɗin ɗon laawi. Kala Islaamu yiɗi, kafiri naɓidata few yimɓe janfanteeɓe ɓen. Yimɓe bonɓe ɓe Islaamu naɓidata. Ɗum ɗoo ko noone e firo ko karamokooɓe ɓen firiri oo ɗoo bay'atayni fii bay'a. Firooji goo no ton ko hinaa ɗum ɗoo. Idan ngoo ɗoo gey ɗum no haɗa. Ndaa si faamike. Abu Dawuda wi'i, "Man ba'a bay'atayni fii bay'a, falahu awkasuhuma awir riba." Ko masala gooto. Nelaaɗo maaki o riwaaya ɗoo, kala yeeyuɗo ngeyguuji ɗiɗi e nder ngeygu wootu, haray hino woodani mo ko ɓuri fanɗude kon e coggeeli ɗin ɗiɗi, bay'atayni, bi maanaa coggeeli ɗiɗi, maa ɗum riba o. Woɓɓe no firiri bay'atayni fii bay'a, nde goɗɗo yahata ka njulaajo, tawa ko mbuuɗi o faala, ko ɓe innata kon bay'ul iina, bay'ul iina. Iza tabaya'tum bil iina. Njulaajo on, goɗɗo yaha ka njulaajo, ina no faala mbuuɗi wuluure, ñamaande. Njulaajo on wi'a, "Mi maraa mbuuɗi wuluure, kono miɗo mari ɗoo maakiti heɓoowo mbuuɗi wuluure. Miɗo mari ɗoo, miɗo mari maaro, maa miɗo kon ɗoo ko ittini mo man." On saa'i, o ina gasi. Jooni, jonnan ɗum ɗon, min mi yeeyay, mi hendoo mbuuɗi. Si ko saaku maaro, si ko wuluure, si ko 800, saaku maaro ko yeeyetee, o inna mi jonnirii ma saaku maaro mbuuɗi wuluure. Mi jonnirii ma saaku maaro on mbuuɗi wuluure. O hendoo saaku maaro. Valeur makko on ko jeɗu? Maa hay si ko wuluure yeeyetee. O inna mi jonnirii ma mbuuɗi wuluure. Si o heɓike saaku maaro, maa woni wo ko woni, yilto o inna mo, "A, si tawii hiɗa wakkili yeeyutude lan ɗum ɗoo 800, mi soodat." Si hiɗa wakkili yeeyutude lan 800, mi soodante. A anndi o ƴetti saaku maaro fii ñamaande ka. Ɗon ka huuwondiral aranal, ko e hoore himo ñawli jon saaku maaro on jeɗu? Mbuuɗi wuluure. Jon saaku maaro, o hendoo saaku on ɗum, o inna si tawii a yeeyitii lan mo 800, mi sooday. O inna awa, min miɗo maapi. O ƴettita saaku maaro on e junngo makko, o jonna mo jeɗu? 800. O yaha. Haa jooni mo ñawlii mo jeɗu? Mo ñawlii mo wuluure. Kono ko jeɗu o jonni mo? 800. Ko ɗum woni ɗo, falahu awkasuhuma awir riba. Haray on yeeyuɗo ngun ɗon ngeygu yo suɓo gootel e piiji ɗiɗi. Amma prix mo o sooditiri on, o yiltita prix mo o yeeyi mo on, mo o ñawliri mo on, haa e prix mo o sooditi mo. 800. Maa si ɗum waɗaali, haray ko honɗum o yani e mun ɗon? Ko riba. Ko waɗi ɗum, ko honɗum senndi e ɗum ɗon e wi'ugol mi ñawlii ma 800, mi yaha yoɓitoya wuluure? Ko honɗum senndi ɗen ɗin ɗon ɗiɗi? Ko ko ɓe innata kon, hiɓe janngi économie, hiɓe janngi, hiɓe anndi maa ko yimɓe ɓe wi'ata kon kaari no waawi affaire. No waawi affaire, affaire. Ko ɗii ɗoo janfaaji, ɗee ɗoo penaale, ɗii ɗoo hojooji, jammaa ɗee ɗaa inɗe bonɗe. Ismun bila musamma. Yo suɓo gootel e ɗiɗo, si ɗa faalaa. Ɓay hiɗa anndi ko 800 jonnuɗaa mo, wi'a hiɗa joganii lan 800, ko ɗum ñawliɗaa lan. Maa a yanaa e riba, ko faalaɗaa o ƴetta. Falahu awkasuhuma awir riba. Idan, Lislaamu no anndi bonkiiji yimɓe ɓen, atto yimɓe ɓen gollitirde bonkiiji ɗin. Ran mo miijike no woodi ƴoƴuɗo, antuɗo, annduɗo yimɓe ɓen ɓuri Lislaam, haray o faamaano ko no wiyetee Lislaam. O faamaali Lislaam ɗo. O wan non ko taguɗo ƴoyreeji ɗin, taguɗo yimɓe ɓen, okki ɓe hakkilji ɗin, ko on wallini sariya o. Naam. Amma hadiisi ɗimmo on, qala rahimahullah, an Umar ibn, wa an Amr ibn Shu'ayb, an abihi, an jaddihi, radiyallahu anhu. Ɓee ɗoo fof ko sahaaba. Ɓee ɗoo fof ko sahaaba. Taaniraawo on wo, ben on wo, soro on wo, fof ko sahaabi. Ko mara mo nanga. Qaala, o wi'i, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu salafun wa bay'un. Dagaaki ngeygu e ñamaande e ngeygu. Ñamaande e ngeygu. Jumlaaji nayi no ari e oɗo hadiise gooto. Aranun ɗum ñamaande e ngeygu. Karamokooɓe no firiri ɗum. Jooni, ara ka inna hiɗa faalaa, yo mi ñawle mbuuɗi wuluure. Min na awa. Mi ñawlete mbuuɗi wuluure. Kono tawa hiɗa jogii montor mo mi faalaa, mi inna, si mi ñawlete mbuuɗi wuluure, on a yeeyana mo montor ka tawa. Salafun wa bay'. Ñamaande nde, ñawloowo ko haani waɗde ko moƴƴagol e ñawliiɗo. Ko ɗum waɗi si tawi ñamaande no kontaa e noone ko ittugol sadaka. Kono noon ko moƴƴagol e ñawliiɗo on, ko ɗum ɗon ñawloowo on haani eɓɓidanaade. Kono jooni hiɗa jogii montor, maa hiɗa jogii téléphone, ko marɗaa haaju mum, min na si tawi woni mi ñawlete, a yeeyay lan tawa. Ko tawata le a mara haaju yeeyugol. Anndi salafun wa bay'. Ñamaande e ngeygu. Ɗum ɗon ko gootum e firo ko jumla on firira. No woodi firo ko, ko hinaa ɗum ɗon. Ɗum woni ko. Sifa ɗin piiji ɗi hannde no woodi. Goɗɗo maa ko yaha ñawlagol, ɓe inna si mi ñawlete kono a yeeyan tuɓere maa leydi. Mi ñawlete kono a yeeyan oto maa. Mi ñawlete kono a jogii yittere am place maa. E ko nanndi e ɗin piiji. Liɓa on tigi e lorra mo o lorrotoo fayda ko heɓirgol maa. Woni ɓe dagaaki. Sa wallay mo wallu mo, sa wallataa mo accitaa mo yaada e ma baane ma. Hara a ɓeydanaali mo maa. Kono noon si tawi ko ɗon o wonno heɓude dépense makko, a etike haa a ñiiñini haa a hetti ɗum ɗo. A anndi a accidi mo e maa ko ɗum ko o waɗete. Ɗum ko ko ɗimmol ɗum, wala shartaani fi bay'in, wala sartiiji ɗiɗi e ngeygu gootu. Woɓɓe no firiri ɗum ɗo bay'ul iina, ko ƴantiɗen naane ko. Wano Imaamu Ahmadu kamɓe ɓe firiri ɗum ɗo, nde yahata ka yeeyowo conci. Haalto soodugol ruula conci ɗin, ma won on e conci ɗin, kono o yeeto ma, an soodoowo inna, mi sooday ɗii ɗoo conci, kono a taƴitay ɗi, ño'aa ɗi. Tawi noon ɗum ɗoo fof ko huunde wonde sertude. Oo ɗoo o yeeyay woni conci. On yeeyi o goɗɗo o yewti fii conci ɗi. Taƴugol conci ɗi kadi na golle. Ño'ugol ɗi kadi na golle. Ɗum ɗoo fof no hatonjini e alhaaliiji goo e jogde. Imam Ahmad rahimahullah, ɗum ɗoo no tawa e ko ɓe firiri, oo ɗoo bay', honno bay', honno shartaani fi bay'in. Ko huunde nde dagaaki. Ko wano a naati on tigi e golle hannduduɗe kadi e huuwondiral goo. Ɗum woni jumlaaji jeɗɗi. Ɗiɗi, wala ribhu, dagaaki tono, ma lam yudman, kon ko fawtetaake. Tono, kon ko fawta. E nde yewti fii ñaametee, mo soodi ñaametee, daganaaki mo ka o yeeyita ñaametee on haa honde tuma? Haa o huɓindoo mo ka. Wano sa soodi goɗɗum e junngo am. A soodi goɗɗum e junngo am. Hay sa yoɓii mbuuɗi. Kono a ƴettaali tawo no e konti am. Si goɗɗum heɓi kon ko sooduɗaa ɗon, kon ko fawti. A ari a soodii ɗo lekke misal e junngo am. A inni e yewtii ɗi, a yoɓii mo. A inni kono yo yoɓu ka o yoɓii ɗon, miɗo arde. Si goɗɗum heɓii mo ka o yoɓii ɗon, ko mbo fawi? Sa aroyi tawi goɗɗo wujjii mo, maa goɗɗum heɓii mo, min nay ko soodɗaa ko yehi a perdi. Ɗum gasay? Gasata. Kono sa ƴettii mo, a huɓindike, a yaltidii e makko. Si goɗɗum heɓii mo to, haray ko fawti. Haray ko an woni garanti mum. Kono fodde a ƴettaali mo ka sooduɗaa ɗon, a ƴettaali ka sooduɗaa ɗon, haray ko mo e sooduɗaa e junngo mum mo fawti. Jooni noon ara soodaa doleke e junngo am, maa soodaa deftere e junngo am, maa soodaa saaku maaro e junngo am. A ƴettaali mo taw. Idan ma dama a ƴettaali mo, si goɗɗum heɓii mo ɗon, wonaa an woni garanti, ko min woni garanti. Jooni yaha yeeyitaa mo, yeeyitaa kon ko soɗɗaa ɗon e junngo an, ko a ƴettaali, haa ka tawata taw si goɗɗum heɓii ɗum ɗon, ko an woni garanti, yeeyaa ɗum ɗon, ñaamaa joom muuɗum. Ara inna ɗo rek mo soode junngo mo, adde mo ɗo, yeeyi mo ɗo. Taa a yeeyino mo hannde ke ɗon. E hoore mum, si goɗɗum heɓiino mo ɗo, wonaa an fawti, ko mi yoɓay mo. Ko amma mi jonnite dolenke ko, ma mi jonnite ɓuri ko ittuɗaa. Ka. Idan, ko ɗum ɓe innata ad-damanu bil kharaj. Yimɓe gawaid fiqhiyya ɓe inna ad-damanu bil kharaj. Dagaaki ka yeeyaa huunde, si wonaa tawa, si arde goɗɗum heɓii nde ɗon, ko an woni ko fawti fii mayre. Si naa ɗum dagaaki ka yeeyaa, ñaamaa tawa mayre. Eh? Anndaa si faami. Idan ɗum ɗo kadi ko tawaa ɗum e ngeyguuji haɗaaɗi. O waɗi noon ɗum ɗo fof, goɗɗo yawitoo ɗon, ɗum ɗi on ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof. Wano Lislaamu yiɗaa hawre, Lislaamu yiɗaa jamfondiral, Lislaamu yiɗaa hoɗindiral. Eh? Si tawi jooni a yeeyi o doleke mo sooduɗaa, a ñaamii toon makko, a arii ɗum min neene, mi yeeyino mo goɗɗo goo, ƴettu mbuuɗi maa ɗi. A inni noon goɗɗo ene mari doleke, ma inni goɗɗo ene mari saaku maaro. O inni min ko ko mi soodi kon wondi en, ko saaku maaro on wondi en. A inni mi jogaaki maaro, joomum yeeyi. Ko hawre sakkitoo to ka wona. Idan Lislaamu kañum udday dame ɗen, ko ɗum ɓe innata saddu zara'i. Ɗum Lislaamu mari ko wiyetee ko saddu zara'i, uddugol jorɗe ɗe, uddugol laawi ɗi. Kala laawi bone ɗi Lislaamu udday ɗi tawa. Eh? Eyi, ko waɗi Lislaamu e bonɓe ɓe bontataa ko. Ko ɗum waɗi ɓe feewaa, ɓe njiɗataa Lislaamu abadan. Jamfanteeɓe ɓen, wuyɓe ɓen, faalaaɓe wuurude e jamfa e hodo ɓen, ɓe yiɗataa Lislaamu haa ɓe hakkoo. Ɗum woni jumla tan on, jumla nayaɓo on. Wala bay'u, wonaa yeeyugol, ma laysa indaka, ko alaa e junngo maa. Yeeyugol ko jogaaki. Eh? Yeeyugol ko jogaaki. Anndi na on tigi soodi ko woni ko o huɓidaaki. Eh? Bay'u ma lam, ribhu ma lam yudman. O soodi kono o huɓidaaki. Ɗo ko o soodaali fewta o. Arɗo inni no faalaa huunde kaari o, miɗo mari. Miɗo mari monto, miɗo mari oto, miɗo mari ɗum ɗo, miɗo mari, alaa ko maraa kadi. Eh? Yeeya ko jogaaki. Yeeya ko huɓidaaki. Ɗum no addude, eɗen nganndi ko ɗum woni addude hakkunde yimɓe men kon e hawreeji, e jampaaji, e hodooji, e lorrindiral ɗi keerol muɗum alaa. Idan ɗum ɗo fof, siɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani en ɗum ɗo ko naatuɗen e ngeyguuji haɗaaɗi ɗi. Sakkito ɗum e hadiise o, naha an bay'in wa shartin, en janngi ɗum ɓaawo ga, bay'in wa shartin, en ɓangini ko Imam Ahmad firi mo ko, ngeygu e sarti, firooji buy no e muɗum, kono ɗum noon ko firo ko Imam Ahmad firi. Ɗum noon haray en tori Allah tabaraka wa taala faamin en faamuuji selluɗi, o jaɓina en. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن